yamde jeɗɗi fawi silmaji capan e nayyi jibo to leydi Burkina Faso. Bisimilla moon e silmaji nogay jokkoji e kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko eɗi silmaji nogay jokkoji hen joni ndi en keɓana hen silminde koɗo meɗen hande omo wiye Mamadou Omar Ly mo birtoɗo noon e kabaruji naɗumo tewto noon kabaruji e dow leyɗe Sahel mo yewtidi Ibrahima Timbiba ko fawi e nde mayde Evgeny Prigojine nantinande alalbare kengen mbiyanna jamma hankin tan ɗum woni o hoorejo Wagner ɓe mercenaire en leydi Russie. Caggal ɗum Arama Diallo janganeno ko winda e jayneji ɗi timminirana wiyetongo no wowini alkamisare foof yo yewtere noon hakkude e goto e golloɓe e radio ji gollidoji RFI fulfulde hannden hono kanko biyeteɗo Hawa Nado Awa Bari mo radio Fara wongo leydi Niger woni mo Boliba jaɓɓi so yewtidi paɗe ɗe toɓɓe bisimilla moon e yeftere coftal ɓalli. e yeftere coftal ɓalli Rama Diallo salminama. Mi salminima Abdoulaye, mi salmini heeɗiɓe. e fiɗoɓe hono final volleyball rewɓe andama. Non Abdoulaye, ɗum andama. Kenya e Égypte keɓi nden ɗon darde. Cameroun jaɓɓi ɓe ngoɗo fijo Abdoulaye ɓe piɗi kenga ka ɓe mbasi jokkude ɗon championnat volleyball rewɓe ɗo Afrique. Fijo ngoɓe tambuno deseje muɗum en cakitiɗe fonde tati ɗum ko caggal nde leydi Kenya holliɓe sembe kenga. Caggal ɗum ɗon noon Kenya e Égypte kamɓe woni tetodiroɓe desewal ngal hikka. Égypte tawraɓe fonde deseje jeena e ngoɗo eto Abdoulaye tawani jaaliɗo e timmal ngal woni tawreteɗo duddande Afrique to Jeux olympiques Paris e hitande warore nde. Fadde ɗum Cameroun e Rwanda ɗe e leyɗe ɗiɗi ɗono ɗe ɗiɗi jaltinaɗe kamɓe duppiɗan tefude dande tataɓerde nde. e kawre lellal kan ana wonda na wonɗo Afrique nene Burkina Faso kañum andini fiɗoɓe noga e joyo tawteɓe etoji hakkude mabɓe e Eswatini caggal ɗum ɗon ɓe piddan e Maroc kawre gaɗoje 6 lewru waroru ndu Abdoulaye fadde mabɓe dillandi kuduwara ɓe fuu ko fiɗoɓe leyɗe goɗɗe wonno ko ɓuri tawede e mabɓe taw ko Bertrand Traoré e Lassina Traoré kamɓe na keɓata fiddude ɓeɗo e ngal. a jarama. koɗo men hande. mayde Evgeny Prigojine nantinama jamma hankin o hoorejo ngal guɓal mercenaire en noddetengal Wagner. mayde makko nde nantinama caggal hononde laana makko ndi wowa laana ndiwa kama wonne muɗum saami hakkude Moscou e Saint Pétersbourg e leyɗe Afrique ɗe. Evgeny Prigojine andama saabe ɓeɗo mercenaire en Wagner nde wonno eɓe tawa e leyɗe kewɗe yeru Mali, Centrafrique e Libye. lamdol ɗi goni hoɗomo wawi jokkude e nde mayde e ɗum woni Evgeny Prigojine hoɗo wawi jokkude e dow ngal guɓal Wagner e leyɗe Afrique. hoɗum nde jaati wawi jokkude e banggal konikoɓe ardiɓe e leydi Mali e ɓe Burkina Faso nde wonno ana anda ɓen ɗon ana ɓatti e leydi Russie. Mamadou Omar Ly wettiyanke e leyɗe Sahel woni koɗo meɗen hannden omo jaabo e fande haala Ibrahima Timbiba. Mamadou Omar Ly mi salminima. mi salmitima hettiyankoɓe radio Fulfulde. e kabaruji ɗi heɓuɗen hanki Evgeny Prigojine ɗum ko o ardiɗo kanko sinci ngal guɓal mercenaire ɓe Wagner o maayi hankin caggal yenugol laana weeyo ka o wonno e nder mum ko adi fof an ko honno jaɓɓorɗa ko honno taskorɗa o kabaru nde mayde Evgeny Prigojine. mayde nde ko perte mawɗe wonande Russie wonande kadi ɓe waɗanoɓe alliance ɓe Afrique surtout Mali e Burkina Faso e Libye e nden ɗon leyɗele mbaɗe noon ɗo Wagner ɗo mercenaire Wagner aji ɗi goni e nder Afrique o. donc perte mabɓe kamɓe wonande mayde makko. en andi e kabaruji feƴƴuɗi ɓooyi seeɗa faltiɗi Evgeny Prigojine lural yanno hakkude makko kanko e Vladimir Poutine o hoorejo leydi Russie. ngal on lural en wawi kangal jeeyangal caabingal mayde makko ɗum nenen par ce que enen gandi ɗeɗo balɗe tan wonɗo yalti e nder leyɗele Afrique ɗe omo jogui clash makko e 40 secondes pour wiide hakkude relation hakkude Russie e Afrique ma yaar yeeso. donc so woni ɗum ɗon wonan hay balɗe ɗiɗi balɗe tati avion makko yani o maayi hen wonde yimɓe sappo
donc wonko laaɓaani ɗo no hakkude makko e mawɗo leydi gonɗo ɗono donc ɗum ɗon kadi mi wawi taw wonko saabi mayde makko taw wona hoddire tan nen. hiɗen anndi kadi Evgeny Prigozhin ko kanko woni hoorejo ngal guɓal Wagner hino jooɗi e leydi Mali hay si tawi hooreɓe ndi leydi gonginari o kabaru. hiɗen anndi kadi Wagner hino e Centrafrique, hinoɓe e Soudan, hinoɓe e Libye. mayde o neɗɗo ko honɗum ɗum battinta e nder ɗe leyɗe ɗe Wagner jooɗi e mum? maydi kanko Evgeny oɗo ene wawi stratégie mabɓe ma change ga Afrique. musol gonnongol ɗon avant ko mo maayi ene wawi leader uji ɗi koye mumen en mbawi ideji mumen change e nder ga Afrique wonno enen gandi leader fof soko maayi ma leader aji goɗɗi peeñ kono mbiɗa andi charisme mo joguino e contact mo joguino e nder ga Afrique goɗɗo ene wawi so ari waasa waade no wanoni kanko e sur le terrain. enen gandi kadi ene wawi stratégie mabɓe soko change avec kadi guerre gonɗa ga Afrique e terrorisme o e gueɗe kewɗe mbaɗe noon. ene wawi kadi projet mabɓe mbeɗe joguino joguino pour haɓatade ɗum terroriste uji gonɗi ɗo ɗi walla mercenaire ngal de manière générale. ene wawi stratégie mum change ga Afrique leyɗele kadi koye men en mbawi wasude yitade hen koye men poti yitarade ɗum ni. ko ɓeydi hen hiɗen anndi e nder ɗe leyɗe Afrique wono wa Burkina Faso e Mali ko konun ko ɓe laami ɗe leyɗe e caggal liɓal laamu. en yii ko ɓooyani wono wa o hoorejo Burkina Faso Ibrahima Traoré o yeehi Russie woodi konguɗo ɗi o haali. hiɗen anndi Wagner hino walliti ɗen leyɗe tentini leydi Mali. mayde o ɗum waway liɓude laamu walla laamuji ɓen konunkoɓe jooɗiɓe ɗe leyɗe? ene wawi wasude libdi kono ene wawi waase mbasa jogade doole ndeɓe joguinoɗe ndeɓe jadanni e mercenaire aji kono yettotaka ha kene Libya wonno mercenaire uji ɗiɗi aussi en jogui doole kono doolɗe ko ɓurto men hewde wona doolɗe kadi joguiɗe laamu ko doolɗe bawɗe warde tan walla bawɗe wadde intervention ngaji militaire taw gona kewɗe han fewi sikkan taw ɓe jogui force wawde soko Evgeny mayirni tan waɗa façon ha président mabɓe sama walla wasa leyɗele ɗe mbasa dañde jaam en jiiɗir noon ni kono kamɓe ɗe andi kamɓe wona ɓeydoɓe jaam e nder Afrique. ko ɓeydi hen koko fati e Wagner tigui ko holno janggo Wagner sati wawde caggal mayde Evgeny Prigozhin. guɓal Wagner waway heddade waway wurude hara ɓe mayani kamɓe kadi caggal mayde hoorejo mabɓe? ene wawi eɓe guura ene wawi kadi eɓe ceerte ene wawi kadi stratégie o change mum kadi ɗum ɓuuri sikkude par ce que charisme mo Prigozhin joguino Evgeny joguino force mo joguino ene wawi kadi force o kadi natta jogade doole no wano ni par ce que mbeɗa andi no mayiri ni mbeɗa andi mawɗo leydi ndi wasata tawata ko wonko humpiti hen kadi ɗen gueɗɗe jogorɗo humpitade hen heddiɓe kadi wata wonko jogui hen kadi ɗum ɗon wawi addude luural hakkude mabɓe kamɓe. luural hakkude mabɓe kam ko luural sur le terrain enen gandi kam kala e maayi waɗa ko leader aji goɗɗi jaltuɗi en jogo ide goɗɗo mo wona ide goɗnoɗo donc ɗum en jeeya mbiɗa andi ko jogata ko manque hokkata ko manquinata ɗum ko force ga e nder Afrique surtout ɗeɓe gonto e nder Libye e Soudan e donc ɗum ɗon mbiɗa andi ne wawi ko stratégie mabɓe change ha ɓurno wano ni. namdal sakkitingal Mamadou Omar Ly, Russie no wawi heptude Wagner hooreɓe Russie no wawi heptude gouvernement Russie no wawi hettude Wagner ɓe ardo Wagner walla Wagner heddoto Wagner? la Wagner heddoto wawa par ce que so wimi heɓta ɗum tan mbiɗa andi soko renaki ko kewno ko juin jaltuɗo walla juillet jawtuɗo ko ɗum attaque mbo Evgeny yiɗno wadde ene wawi kadi ko même gueɗe mbaɗe noon tew wonno mbiɗa andi so wimi sikkani taw président mabɓe joni ene wawi ƴettude waɗɗum e poste tan jaam ruttoron hayso ko Evgeny maayi sikkani longere wulni kam wonata. Mamadou Omar Ly mi yettima sanne a jarama. salmini machallah. a yettama sanne Mamadou Omar Ly wiɗitiyanke dow kabaruji leyɗe Sahel wonno koɗo meɗen e nde mayde Evgeny Prigozhin wonno komo jabatono lamde Ibrahima Timbi Ba. ɓamtare dowri ko taskaram keso mo wawɗon heɗade e altine kala so yamɗe jeeɗiɗi yawtiri silmaji 53 o taskaram no faati e gurnam dowri gila e ndema gaynaka awo ha e golle ñeñuɓe o fillitete altine kala so yamɗe 17 fawi silmaji 40. ɓamtare dowri ko
winda e jeydeji ɗi yarama diallo a salminama. mi salminima Abdoulaye, mi salmini heeɗiɓe. Evgenie Prigojine mayde mum nantinama kengen caggal nde laana ndiwo kamo tawane e muɗum Sami. Non Abdoulaye, jahdeji kewɗi gayti e nduɗo kibaru puɗɗiren libération nde jahde wi Russie jaati gonɗini kibaru ndu wiide horejo Wagner yimɓe jeenayi woɓɓe ɓe o tawdano e lahna wonno ko maayi wakkati ka lahna Sami to soɓɓire ɗo no ngal rew mbiyeten ngallure Moscou. jande nde wi oɗo mananoɗo fendade Vladimir Putin noddiranoma hakkundereji jammanke to laamode leydi ndi caggande on hoynuno murtere e lewru jeega ɓurdu fadde muɗum e accitinde ɗum. libération wi'i wana Prigojine tan woni ko Wagner waasi hoorejo maɓɓe goto goɗɗo tedduɗo tawraɗo dande to Syrie to ɓe gollata du kam do ana tawa e ɓe mayɓe e kaɗo lahana taw ko mayde maɓɓe jingguide humpita. ɓoyane fof ko konginana e banggueji ɗi foof. konginanama kongi certude Abdoulaye. Wagner kañum jaati windi to télégramme wiide gorko maayi jiɗuɗo leydi muɗum maayi ko riwi e golle wayɓe Russie ɗum woni mayde e kanko Prigojine. so to fanden toon en ana wonta ɗiɗo kongi. Joe Biden horejo Amérique kañum wi ɗum ɗo juhay ɗum ndu kibaru mayde heccere Prigojine fadde on e wiide no famɗi fa hande ndu ko waɗata to Russie ni en taw ko kanko Vladimir Putin horejo leydi ndi o jilla jungo makko. goto e golloɓe to laamode Ukraine Mikhailo Podolyak kanko wi'i mayde haynide Prigojine ko meeɗu ndaara ɗum no fadde koreji Russie pinuɗi fadde muɗum en e sigilanade ɗi sungoji hitande warore. Aujourd'hui au Faso to Burkina Faso kañum ana lamdi ko wayloto dande Wagner ɗo Afrique caggal mayde Prigojine tawede Wagner to RCA to Mali to Mozambique moy jokkindirta fa hande e ɓeɗo ma joni ɓe ko enan hakkunde maɓɓe e horejo leydi ndi lamdal ngal ko moy woni lutto Prigojine jaati. Aujourd'hui wi haso Alexandre Maslov cukko Prigojine so ɗum laataki leyɗe Afrique gollidoje e Wagner pilo waylude laawi gollidan haso ɓen piloto jaati jokkodirde e hoorejo Russie kanko Vladimir Putin. Abdoulaye. Jan le pays. Le pays, oui, Prigojine acci inde e tariki Wagner. Ɓe mercenaire ɓe manaɓe waɗude iri tollaji e heddiɓe fa joni du e ɗi golleji to leyɗe aduna ko jokkuɓe fa joni bettinede gonon muɓɓoy tawa ko e rundeji ɗon leyɗe aduna fuu. jonnon lamdan ana woni ko saabi jaati samugol ka lahana wiyata e jayne nde salla bonnugol lahana ka wonno ko saabi mayde maɓɓe walla goɗɗo waɗi jungo muɗum e oɗo bonoro. a jara Abdoulaye Dikko. toɓɓe mawɗe jewtaɗe kabaruji meɗen hannden alkamisare nogay e nayyi lewru jettoɓordo e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogay e tati gonno. Evgenie Prigojine hoorejo Wagner ɓeɗo mercenaire en Russie e yimɓe jeenayono woɓɓe maayi kiigue ɗe kengen caggal nde laana maɓɓe ndiwowa Sami ka laana Sami hakkunde Moscou laamorde leydi ndi e Saint Pétersbourg gollude Russie halfinande e weeyo e gonɗini hono tawede makko kanko Evgenie Prigojine e kanna laana tafon andaka ko saabi sammugol laana ka lamdude kewɗe goɗɗi ɗi jabbum en heɓaka ana goodi yeru gurdam naado gonol Wagner naado jaati jogala Wagner janggo e janggo e leyya leyɗe Afrique to Afrique du Sud leyɗe fedde BRICS tiliki e batu balɗe ɗiɗi kengen toɓɓe kewɗe ɓeɗo hoore ɓe jewti e muɗum yeru natugol e fedde nde e leyɗe goɗɗe e tewtude. en timminiran wiyetego radio gollidiɗo RFI fulfulde hannden jaɓɓetego yo radio Fara'a wongo to leydi Niger e Boliba ana jaɓɓi goto e jeyndiyankoɓe ngo radio ɗum woni Awa Bari yewtidinde makko. Awa Bari mi salminima. To mi salminima Boliba. Handi adi golle e radio Fara FM holko mbawɗa andinde bandiraɓe tan e ngo radio? Nunno Boliba radio Fara min nañete do herme e tati e toɓɓere tati ñaloma fuu le janɗe jeego o yaago 0h ɗum nanga radio Fara. Radio Fara tawana de leydi Doso. Diwal Doso Benin e Nigeria.
na Benin no nangamen kilometraji 450. Nigeria ma kilometraji 450 don ɗum hettamen. Wadde radio Fara no hette to Benin no hette kadi to Nigeria. Radio Fara no hettine Benin e Nigeria. E nder Niger to ko holton radio ngon heɓete, holton radio ngon nangate? Nder Niger eɗum hettuno men fa yaago Doso illa Gaya fa Doso eɗum heɓa radio Fara. E leydi Junju nder région Doso woni hamma département no eɗum heɓa radio Fara. Hande hol jewte lulluɗi jewte ɓurɗi hettede e radio mon go ɗe juɓɓinton? Hano émission ko ɗum ɓuri hettinago nder radio Fara subaka fuu Allah à 7h 7h30 ɗon godi réveil matinal yaago midi fa yaago midi 30 mi ɗon godi journal habaruji he ɗengal français den hokka zerma den hokka hausa den wara fulfulde. Joni onon ɓamta jewte e RFI fulfulde? Oui, RFI fulfulde illa samedi janɗe 7 he silmaji 30 min kettinto RFI fulfulde ñalane asawe noon ni ñalane alal janɗe 7 he silmaji 30 RFI fulfulde den min jokka hema habaruji he fulfulde ɗi min Hawa Bari mi hokkata. Jeni hol caɗele handi ɗe kawroton e nder golle mon e nder radio ngo? To caɗale ɗe min pottata ni en nder gollal radio amen caɗale ɗen ɗe ɗuuɗa non fuu sise goɗo ni hano de coupure no woodi yimɓe yawa heɓugomen non fuu baade groupe min ummina de ɗum fii dow lamba amen herme he 3 he 30 yawa heɓugomen par Benin yawata heɓugomen par Nigeria ma nonni seni nder Niger tan hammin keɓata caɗale muɗum kade tise go hano ɗo en minon jaadiyankoɓe yimɓe no daara hano minon yeeraɓe jaadiyankoɓe ɗum jogata ko hano daraje amen non fuu gana anni gollal de heeti far yeerajo noon woɓɓe daara hano no yennamen ni enna hanni woni caɗale amen minon min yawa wurtago min jaha reportage de debbo no ya reportage sanne a tawtana himɓeji no yawi ɗum an watta minon ɗo enna min jawa yaago reportage ni nder ci'e gana Gaya hana gallure no ni enna ko yotti mawne ni fuu hano capital e département no yimɓe muɗum hano hoore maɓɓe firtaki non fuu dow gollal jaadiyankoɓe. Joni hol kabaruji ɓurɗi tengtutton? Habaruji gonɗi joni nder région Modoso nder wakkati o enna habaru wongo e dungu noon ndiyan no toɓa joni wakkati deme noon miɗon pooɗa hakkillo durooɓe e remoɓe ngam wakkati noon ko tawa joni durooɓe e remoɓe potal watta sanne nder wakkati o bo no woodi sukaaɓe hano jangunoɓe ɓe heɓay wonɓe no jooɗi gala golle kaaɓe rewɓe he worɓe gollal ɗuuɗana ɗum ɓen o wowi no powtiri warti wuro wala gollal wawta reñi ɗum ɗon fuu miɗon kokka habaruji muɗum. Ewa joni hol nalanke ɓurɗo lullutton kalna amen ɗum min hokkuma gimol ngol ngam waynodiral men? Gimol ɓurgol hettinade ɗo enna hawoni Sule Aliya. Iyo moƴƴi ɗum noon ma karalla fawanma joni gimol ngol a jarama no fewi Awa Bari mi weltima. To mi weltima sanne Allah yara RFI fulfulde yara yeeso teddina RFI fulfulde kerol jaadiyankoɓe kaloɓe RFI fulfulde miɗo yettaɓe sanne Allah ƴetta lawol fulfulde yeeso. Amin amin ya rabbi Seydi Bari a jarama. Hande en gari radio ɗo kaseti suubenirmi nangude birni mbayero fadaro duuti soƴƴo nanga Gaya non jaati ngol jimol fawi e nde yeftere hakkunde Bouliba kane Hawa Bari mo radio Fara wongo to liida Niger tedduɓe ɗo wonɗo kartene ɗiɗo kabaruji arandeji Malaga Sonko a nanda e pinɗo jonne golle ɗe peewi enen ɗo e silma 30 e kabaruji goɗɗi.